musidɓe tedduɓe mi calmini on ɗo noon a yaw haɓre Mauritanie heerorinde pinal e gandal e tarih hande ɗo te masjidul Fatah to leegal meɗen Madina 3 sabi tawtorede tafsir Qur'an al-Karim tawi heewi waɗande meɗen kala hitande ko ceerno meɗen gando meɗen ceerno Daha Dukke ɗum waɗi koye tawtorede ulama uji meɗen sernaɓe meɗen tedduɓe e almameɓe e jumaji e jamaji e taniraɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e dental julɓe rewɓe e worɓe eɗen ñaagui Allah towɗo o nde mbawen ten kadi wattu ɗum laabi kewɗi taw ko wondude e cellal e ɓeydade to banggal diini e ɓamtare to banggal faggudu e to bangeji kala. Inna lillahi inna ilayhi rajiun. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe rewɓe worɓe min calmini on ɗo mbawɗo wonirde ɗo mbawno wonirde kala. Bandiraɓe ko niide woni aduna eɗen paami o gorko hanki darinoɗo o gorko hanki gandaɗo o gorko hanki jewtannoɗo fulɓe e ayaw e yeɓirde Mauritanie bandiraɓe o waynima kono noon bandiraɓe aduna ko ni tan e nde noon hannde ha mbawen tigui rigui yewtude ko fate makko ko andindemo bandiraɓe oɗo ina andi tan Ba Abou Samba duuɓi 27 hannde to gamma radio ha e télévision ko woni hen ko heewi o waɗi nokkuji kewɗi o yettima mawɓe men kadi heewɓe ene gandimo ha mbawen noon settade on hen gueɗe en noddiɗo on mo mbiyeten Abdourazak Ba gonnoɗo toon to ñawirdu towdu to dowla Mauritanie gandiraɗo Mokhtar Toulay Ba bandiraɓe ko kanko hannde nodduɗen daña ko yewtanen tigui rigui oɗo Abou Samba gila e gonka muɗum walla mbiyen gila eɗo fuɗɗode ha ɗo yetti on nokku won hen gueɗe ɗe andi ko wawi settanen Abdourazak min calminima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Abdourazak kono mbiruɗa ni eɗen gandi tigui rigui Ba Abou o wonnoɗo hanki en wonduno men jamma ñalawma aduna o wiya tan ko jehen hamin gara holko mbawɗa settanade bandeɓe tigui rigui ha paama tigui rigui hol oɗo gorko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. هنا مسيدو كو نامريدا كو هنا أبو سامبا مbeɗa andimo ko miñiraɗo moƴƴo no feewi minen woni o jibinako ɓogge guila kanko noon nehimo ko kaw makko wiyete ko ceerno Alassane Ndiaye ceerno Alassane Ndiaye Sow ko on nehimo guila tan no yontinade jangde o itta to baadiya to aɗan kamɓe koɓe fulɓe waɗaɓe o itta to baadiya to bam kaw makko ono woni ko ɓogge ɗo ko commerçant mawɗo ɗon yayata o adda ɗon on wiyete ko ceerno Alassane Ndiaye Sow on e yumma ko jiidi yumma kanko bamakko wiyete ko Samba Abdoul Ba kanko yummakko wiyete ko Haari Alpha Ndongo on woni yummakko on noon Haari Alpha Ndongo on ceerno Alassane Ndiaye Sow en jiidi yumma ceerno Alassane Ndiaye noon ko on nehimo o jangui ɗon Qur'ana mo wonde ɓiɓɓe muɗum minen amin janganno e ceerno goɗɗo capato on janguintuno amen kono kamɓe ko miñiraɓe amen o jangui noon Qur'ana haw huñi Qur'ana janguinimo ko Qadi Mouhamed El Hadji Sow on sankima on janguintunomo on rokkimo kadi ijase e Qur'ana ko ceertanaɗo e wawde Qur'ana kadi ko suka moƴƴo mbawɗo gondigo kala ɓe wonduno foof ne ceetanimo ɗum cehilagal kadi mo nangui ɗum no feewi a faamide so kanko mo nangui cehilagal mo mawnini ɗum kadi sehil makko foof ala ko jarananimo mo hunde foof mo jogui ko wiyete ganduɗa mana yu'ziru ghayrahu ala nafsihi a faamide mo ƴetta neɗɗo goɗɗo ganduɗa mana mo ɓurna ɗum hoore makko kono noon mayde woni koye aduna te mayde ko musiba Allah ne haalto e Qur'an wi in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul mawti Allah sifi kañum hoore mum wi wonde ko ganduɗa mana mayde ko musiba joni noon ko musiba kono ala ko mbawɗen hen eɗen mbi jaam gonɗaɗo koko arata tan toujours koko arata a faami de kono tan enen joni ala ko mbawɗen haalde sona ko ndaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ko udkuru mahasina mawtakum wala tadkuru masawihum fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu jangtuɗe ganduɗa mana moƴƴe maaɓe moɗon oto jangtuɗe ganduɗa mana gueɗe goɗɗe ɗe gona moƴƴe ɗe saabu kamɓe joni ɓe gaari koɓe gardinno ko joni no yimɓe kaala tan koko moƴƴi ko te so yimɓe kaali ko moƴƴi ko tan inchallahu Allah kadi ma ɗumini ɗum te kanko wona neɗɗo kam mo jogui ko tefnanimo saabu kanko ko bawɗo Qur'ana ko kuñiɗo Qur'ana
ko ñiiɗo qur'ana noon on ganduɗa mana ne jogui tefnowo sabu ɗum qur'ana ko hunde mawde no fewi sabu ɗum joni ibnu barri wi wonde wa jaa annabiyina al awahi hamalatu l qur'ani ahlullahi li annahu kalamuhu l muraffau wa jaa fihi shafiu mushaffau a faami de o wi wonde kañum yimɓe huñiɓe qur'ana ɓe noon ko yimɓe Allah kadi qur'ana tefnantoɓe kanko noon koye ɓeeno jeeya to Abou en so ngal ɗon banggal mo jogui ko tefnanimo kadi so ɗum ɓenni kadi kanko kadi ko katante leñol a faami ɗo jangguino qur'ana hawɓe ijase aɗa andi yonta nden sa janggui ha gayni ha heeɓi ijase il faut haade a janggani école aji français ɗi comme arabe o kadi il faut jaaha toon naata jangde gongol kadi jangde gongol ngol noon min nden gonnon ko butel mi toon janggannomi o tawi amen toon mo woni auditeur libre mo hetto toon min ummimi toon jaami Koweït kanko woni toon caggal ɗum ha heeɓi brevet nden heeɓi brevet noon o ari o waɗi concours o yeehi école normal ɗo jiiɗamo ɗo ko insisteur o waɗi duuɓi formation duuɓi ɗiɗi o yalti insisteur kono ɗon o yiɗano janguinde nden o yalti insisteur noon o yiɗa janguinde o waɗi feere nden noon bourse uji dokkeɗon o paye Irak 79 o yeehi Irak nden o yeehi Irak o ari toon noon o naati kulliyatul i'dam faculté godde presse o woni toon ganduɗa mana o woni toon hitande e hunde nden woni toon hitande e hunde noon o arti gayne vacance nden o arti vacance tan o wasi ruttade heddiɗo noon o gaynani formation o wasi ruttade o heddiɗo joni noon o woni ɗo mo fuɗɗori ko radio o waɗi radio fodde hitande hunde seeɗa ɓoyani radio caggal ɗum noon o fayi télévision o woni hen ko neɗɗo katante leñol no fewi e so Allah hollima hankkide dental ngal ko seeta hen ko holko mbawata ƴumtanade hen yimɓe Abou so yimɓe yimɓe mbawa haalde ɗum ɗo yimmakko haala tan ha tampa on jii ceerno Taha Dukke en kaali hen ko joni ni élément mo jaltinɗa ɗo joni o ko élément tawtoredemo hono khatmu tafsir ceerno Taha kanko toujours mo yahamo tawtore ɗon mo yaha to ceerno Taha hen o tawtore toon a yi hanki ceerno Taha Dukke ari ɗon a yi ganduɗa mana ceerno Hamidou Bal ari a yi oustad Kiiɗe a yi Mouhamadoul Bachir on ko ɓi ceerno Harouna on ko ceerno mawɗo e waɗaɓe ko on ɓiyimo hanki ari toon woni Mouhamadoul Bachir ne arde miñum wiye Abdourahim a yi seernaɓe ɓe fof hanki a yi gari toon sehilaɓe makko fof gari toon on kadi yimɓe moon on fof gari toon tabarakallah machallah ala fof kala nannoɗo ganduɗa mana fof ari sin tawi yimɓe jawani mo gappini ɗon hakki hay goto anda ko arata yimɓe hanki minen yimɓe fof ni ɗon kadi haalde woni ni ne jinno haalde heeɓe kono sabu ɗum ɗo tan hankkadi hunde ne wawi muusi ɗumen ni tan mbawa hay haalde hen e ɗum ɗo henna kono kam Abou kala ko yimɓe ko neɗɗo kattanto ɗiñol no fewi kamɓe joni korreɓe mboɗaɓe ɓe jiiɗa ɗo joni hay wuuro mabɓe joni wonko joni hudallahi ngo ko kanko waɗi ɗum kanko yeehi ɗo en o jotodiri autorité ɗi ganduɗa mana ha ganduɗa mana o dañi ɗumen e ɗum waɗum kadi ko joom sehilaɓe min komi sehil makko hono Adama Sow Adama ministre ancien ministre de la justice président cour des comptes on ko sehil makko no fewi te on ne wallatnomo kadi gueɗe kewɗe ko fewte intervention ngaji ko fewte wuuro ngo waɗanno ngo wuuro hudallahi ngo ha wuuro ngo daña joni fulɓe waɗaɓe wonnoɓe e nder baadiyaji ɓe fof joni gari koɗi hen nanɗo Sarbo Gueɗo wiyete ko hudallahi ko kanko woni sababu ganduɗa mana dañde ngoɗo wuuro kanko woni wuuro ngo no wonno walla ko ala wuuro ngo wodani wuuro ngo ko kanko ɗumini ɗum kono inde nde ko taw eɓe joguino inde hudallahi ko ɓooyi tan aɗa andi kamɓe hono ɓe jogui hono ceerno mabɓe o ceerno Harouna ko ceerno mawɗo kadi ko ceerno sunniyanke kadi waɗi révolutionnaire mawɗo e nder waɗaɓe ɗum waɗi toujours inde tan ko inde arabe inde l'islam o jogui wuuro mabɓe eɓe jogui wuuro mabɓe eɓe jogui wuuro mabɓe wiye dar salam joni kadi ɗo ɓoggue ɗo saɗa ummi Boggue aɗa fayi alek no waɗi ɗum wuuro ɗon o wiyete ko hudallahi koye inde mabɓe tan kono kam kanko woni sababu wuuro wongo Boggue ngo e ko gonga haali ɗo joni jokkodiral makko nder e nder hen a meeɗi yi tan ɗo Abou haɓa en walla ɗum ɗon dani teskade hen aɗa andi so wiyama neɗɗo hankkani ko gonga kono hankkani eɗen paami kam so wiyama Abou ko kalɗaɗo ko foof ine noddi kam ko neɗɗo yimɓe e joni noon neɗɗo yimɓe tigui rigui hande o en jiimo beele meeɗi teska tan Abou sa yi ɗum tan ko neɗɗo qur'ani yanke ko neɗɗo jangguɗo ine haaɓe won ɗum ɗo ha finna ha wiya ɗum ɗo Abou wona kaɓeteɗo Abou ko neɗɗo ganduɗa mana bawɗo wadde gajati kadi ko neɗɗo bawɗo mo fabbo kadi somo fabbi foof ganduɗa ma kadi yimɓe jalata gueɗe mbaɗe noon so Mamadou Djiby ɗo joni hon gonɗo télévision toujours mo fabbo ɗum e gueɗe mbaɗe noon ko neɗɗo jalniɗo ko jalno yimɓe o haɓetake kadi ko bawɗo o waɗani théâtre kam
mbimi théâtre kam ɗon jalniɗo kam heewi wiyeede wonde ko neɗɗo mbaɗowo théâtre mata komo waɗani théâtre kam on banggue ala waɗani ko almudagal ngal tawa almudagal tan ko neɗɗo tan ko ɗum ko ɗum ɗo makko tan ko neɗɗo ganduɗa mana ganduɗo yimɓe ko ganduɗo ɗum yiɗamo ɗo kadi so yima ko teskotoɗo so yima goto o yijitta ɗo yima foof o heptinete kadi ko neɗɗo o ɗum ɗo en saabu ɗum joni on joni pelle kewɗe joni nan ɗo mbiɗe ɗum ɗo e télévision he min nden galle makko soko yimɓe en toon mbaɗatno répétition hono diɗɗal kelemojojo ɓe diɗɗal diala ɓe ɗon suko goto ni jeeya ko puulaju ni wiye Djiby Ngaw joni sikki woni ko Amérique on ɗon joni adduno kureji mum kanko addi o formiɓe ɗon eɓe jima ɗon ɗo galle makko ɗo sa noddima kamɓe mabɓe kalan ɗum ɗon ne selli e suko goto ne wonno cukalel gotel no arano ɗon wi kam oɗo ko baba maɗa komo ñemtini ɗum on fof kanko formi ɗum mbiɗa ɗum ɗo joni yima e ɗum ɗo je ɓe fof ko yimɓe ganduɗa mana komo joguino ko katante leñol ngal fof e ɗum ɗo ene kala ko ɗuminini omo ko aɗa andi culture men fof ko culture men jeeya fof ko pinal men ko l'islam pinal men kadi koko tawɗen adan ko fof ko aadaji meɗen fof ko hen jeeya ɗum waɗi kanko noon fof no darori to banggue l'islam o kadi noon o dari to pinal to banggue pulagu e banggue fof e gueɗe ɗe fof mo yaari hen e banggue arabo kadi mo yiiɗi ɗum kadi mo wawi ɗum kadi mo ɗumini mo fonki ɗum e ko gonga so neɗɗo fonkimo hande kam ko jaaɗo mbiyatan ko yallah yurmomo yaafom kanko e mayɓe julɓe holko teskitta tan tigui rigui oɗo Abou somi wimo ɗum ɗo sa miccitimomo tan a jalan walla a miijoto est ce que holko min badduno Abou ko miñiraɗo kono min mbay kono guiɗaɓe ni ko hunde kala komo disno komo waɗa il faut ko haaldema saabu min mbari haaldude e kanko nde haali makko san kaldi no hanki mum ni min kaldi o noddi kam min kaldi no hanki mum ni no heccanki ni tan min kaldi ko neɗɗo jalniɗo ko neɗɗo ɗumininɗo kanko toujours yimɓe ɗiɗo min walla hono mbiyami ancien ministre hono Sow toujours gueɗe makko mo heewi disnade ɗum kala komo waɗa mo ɗuminin ɗum en mo haal mo aɗo disno amen fof ko fete ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum e joni noon ko en ho yimɓe ko en hoji hankkani Allah waɗi o yeehi joni hankkani holko rendo ngo wiyete wonande yimɓe meɗen oto goppu tan ha maaya walla goɗɗum ala onen te heewiɗe tan ko guila no guuri ɗon rendo men gon foti neɗɗo foti neɗɗo so waɗi ko moƴƴi ne foti waɗi ko moƴƴi so waɗi ko bonni ne foti wiyeede waɗi ko bonni waaje ne jogui tan kadi no haaldete a faami kono kam yimɓe kam yo mbaɗ feere toppito hono waaɓe ni rendo ngo no foti ko baaɗo ni kam fotani yijitede onon hoore mum wonɓe ɗo ɓe onon poti ittude ɗo hunde gueɗal dokkamo ɗo e nder télévision mon he a faami de foti ƴeek haalde ɗum daroɗon hen saabu ɗum ko neɗɗo ganduɗa mana ɓoyɗo hen waɗi hen foti duuɓi kadi ko neɗɗo kadi nunduɗo kadi ko neɗɗo gendiyanke joni ko haalte ɗe balɗe ko fof joni haalte ko affaire gendiyankagal haalte ko affaire wihdal wataniya a faami de kanko neɗɗo ɗum ɗon ko hen o yahanno kadi yimɓe fof on jii hanki télévision kamɓe fof ɓe gaari yimɓe fof gaari kaali hen ko haalluji moƴƴi ɓe gaari to hôpital to ɓe gaari to Janayse to ɓe gaari to galle to ɓe kaali hen ɗum ɗon ganduɗa mana ononne mbaɗe hen fayida yimɓe fof mbaɗa hen fayida han kadi on kadi wonti yimɓe ko jaa koye rumus jaa ko symbole ganduɗa mana wonande leñol symbole wonande Mauritanie fof a faami de ko neɗɗo yimɓe fof ne jiiɗimo foti ko arabeɓe foti ko leƴƴi keddiɗi Mauritanie ɗi fof ganduɗa mana ne mawnimo ne gandimo hanko konngol gotol yimɓe fof ko gotum ko Mauritanajo sankino anani de wona wiye tan oɗo ko pullo walla ɗum ɗo enne ko Mauritanajo fof arabe mum pullo mum soninke mum wolof mum fof ɗum o sankino il faut gari toon kaali e ko foti haalede Abou ne wayno leydi ko gonga joni noon seɗen mbasiyo rendo ngo holko mbiyeten ngo hankkani eɗen gandi neɗɗo min yeehi o wonta artu ko heddi ko holko mbajoten heddiɓe hankkani ay kañum kanko joni yimɓe mbasi tan koye downomo a faami de neɗɗo ganduɗa mana hankkadi maayi ɗacci bandiraɓe mum caggal ɗacci julɓe hen duwon ɗum kadi yo kaal gueɗe mum moƴƴe kala ko wanno yo ubbit haale ko moƴƴi foof ɗum ɗo henne daro kadi dokka ɗum gueɗal a faami de mbasa ɗum yejjidde mbaɗa ɗum e ɓerɗe mumen ko ɗum woni ganduɗa mana ko foti waɗede Allah jarama ja bandiraɓe sehilaɓe musidɓe rewɓe worɓe ko onon ketti on mawɗo meɗen o woni Abdourazak gandiraɗo Moukhtar Toulay Ba
bandiraɓe paamen tan hannde ko sunare mawde e télévision Mauritanie sunade mawde e nder leydi ndi fof no fotirno walla sunade mawde e nder jandiyankagal no fotirno nde tawno eɗen gandi Ba Abou wona sara e nder rendo ngo wona sara kadi e nder télévision bandiraɓe o waɗi hen ko heewi neɗɗo noon wiyete tan ko est ce que meeɗi yettete ko natti nde tawno aduna garɗen ko yurnade sa nani 16 heures tan ko aduna nde wonno goto fof ko garɗo tan ete ko jahowo Allah andi kadi nde yahata ɗum noon mbiyeten yimɓeɓe tan bandiraɓe kala kaɗo neɗɗo wona kala ɗene wona yo andu no woniri yo andu kadi ɓe wondi nde tawno neɗɗo kala yawnaki goto fof on ko Allah hokki ɗum goto fof on himmi e teddugal Allah hokki ɗum nde ko noon bandiraɓe eɗen mbiya tan Allah jarama on jarama yalla hokku en farten e tawtere saji goɗɗi ɗe mbiɗi gusaki Allah jarama on jarama ko ɗum noon garɗen hannde settanade e mawɗo men o woni hoorejo men o woni Ba Abou Samba walla mbiyeten Ba Abou Keremen mo hewɓe gandiramo nde inde kono noon ko ni tan Allah hoddiri mbiyeten tan ko inna lillahi inna ilayhi raji'un yalla yurmomo yafamo kanko e mayɓe julɓe en jaari kadi équipe dariɗo ha yewtere nde wawi yarude no foti hannire ni Allah jarama on jarama